Assalamu aleykum, information international. Haray avant nde en hewtude jaabondiral hakkunde Ousmane Gawal e Alhaji Cellou Dalein, haray en humpitay ɗo taw hino woodi accident waɗɗo toon e telen sengo toon e Guinée. Laawol Kissidougou, haray noon ɓe inni ɓe konti yimɓe 10 mayɓe. Haray yo Allah hinno ɓe yaafo, yaafoda ɓe yaafaaɓe. Haray chauffeur men ɓen ɓe du'a wattunirde yeeli. Saa nde oto waɗi accident wo ko yimɓe buy nanta hino maayi. Na hay barmi nanata ko mayɓe ɓurata nande. Haray so yimmike ɗon en aray hakkunde Ousmane Gawal e Alhaji Cellou Dalein. Haray ko honɗum ko Alhaji Cellou Dalein atti townude konngol wondema Mamadi Doumbouya ko o woni waɗde ɗo kon, o haana waɗude ɗum ɗo. So o waɗi ɗum ɗo, haray o faalama ñembinde laawol Dadis. Jooni noon en yiɗa histoire Dadis ɗum yeltito Guinée. Haray on anndi Dadis, kanko o wonno militaire jo. O ari o ƴetti laamu ngun ɓaawo nde Lansana Conté mayde. O jooɗi haa heure weloowo mo o inni ko organisugol élection ji o addi mo. O jooɗiti haa saa'i weloowo mo, o jooɗiti o inni wo hannde so o ɓortike tenue mo o ɓorni on, haray o wonti citoyen simple, himo waawi postude candidat. Hiɗon anndi ɗum noon fof ko anngal peewal walla anngal faamugo walla anngal anndugol no laamu yarata woni ɗum noon fof. Haray noon Alhaji Cellou o inni, si tawi Doumbouya kan kadi o ari o inni ko fittangol yimɓe ɓen gonɗi o ari, fittangol gonɗi Guinéen ɓen o ari, o jooɗike haa saa'i weloowo mo, o inni o change fittugol gonɗi, jooni himo faala kan kadi wullinde Guinéen ɓen ɓuri ko wullini ɓe ɗo kon, haray wonaa ko haani. Aduna on fof hino du'a immaade daroo waɗa face e Mamadi Doumbouya haa o retira o candidature makko mo o faala programme de ɗo. Haray noon Alhaji Cellou Dalein holli, wonaa Guinéen jo, wonaa Africain jo, wonaa CEDEAO, ɓe fof hiɓe du'a daraade fii yo Mamadi retiru o candidat makko. Hiɗon anndi oya tuma ko Bawori yahunoo to, o fotno toon e CEDEAO. Hiɗon anndi CEDEAO kamɓe ko intérêt maɓɓe ko woni wo ko to yeri toon hiɓe yaara. CEDEAO inni wo kamɓe ɓe yi'i vraiment Guinée hino yaarde no haaniri, ɓe respecti. Hiɗon anndi hiɓe siisunoo Guinée sabu ko Mamadi Doumbouya ƴettunoo ɗum on tawata kala leydi haaleteendi français ɓe yaltinii hari Guinée toon. Ganti ga ɓe ni ɓe naaditiiɓe sabandema ɓe yi'i Guinée hino e hoore laawol. Jooni noon enen Guinéen ɓen hiɗen anndi ko honno leydi ndi woniri. Haray ɓaawo ɗum noon Cellou Dalein ko ɗum ɗon holli wondema aduna on fof no du'a immaade daro yewta fii o candidature Mamadi sabu no yimɓe ɓe yiɗa. Ɗum ɗo haray ko holliri Mamadi o laamoto kadi, parce que himo jogiti armée, himo jogiti gendarmerie, himo jogiti police, himo jogi o anniyike, o falsifiyi yewtereeji ɗi o yewtuno, o yeddi yewtereeji ɗi o yewtuno kanko hoore makko. Wonaa fii constitution o o ronkata change-ude, ma wonaa fii vote goo o ronkata wujjude fii yo jotto ko hoore laamu ɗum. Haray so feƴƴi noon, aron ko réponse Ousmane Gawal. Ousmane Gawal kanko honɗum o jaabi? O wi'i, wo Cellou Dalein ko woni haalde ɗon kon labaaka haana, ɗum ɗon fof ko jippingol valeur Guinée. Sabu ne jongi Mamadi Doumbouya jooɗi wo himo addude justice, himo addude peewal, himo addude nunɗal, himo addude yiɗindiral, giggol hakkunde population on. Wo Cellou Dalein ko ukkindirgol woni haalinde mo. Wo Cellou Dalein ko e affaire ethnie woni haalinde mo. Ko woni haalde kon ko ɗuytugol valeur leydi Guinée ndin. O haana waɗde ɗum ɗon, o du'aaka kaaninde candidature Mamadi Doumbouya. Hiɗon anndi mi haala non Ousmane Gawal, kanko e ben makko e Amara Camara, kamɓe hiɓe souteni Mamadi Doumbouya 100%, yo o wonu candidat, hiɓe hooli kadi o gañoyto. Hay so o gañtaako, ɓe hooli o lammitoto, ɓaa haray so wujji, alaa ko goɗɗo waawi. Wo haray Cellou Dalein kadi, ko woni haalde ɗum ɗo, wo ko noddugol Guinéen ɓen fof fii immagol jaasina laamu laamiiɓe ɓen ni, wo ko noddugol Guinéen ɓe yo ɓe waɗu révolte, yo ɓe immo ɓe haɓa. Wo ko ɗum woni yewtereeji Cellou Dalein ni. Wo Cellou Dalein ko woni yewtude ɗi konnguɗi ɗo, wo ko noddugol jamaa Guinée on fof yo añindir. Wo Cellou Dalein wo ko yimɓe ɓen añindir, wo ko yimɓe ɓen fof haaldu fotta jaasina fii Mamadi Doumbouya, wo ko ɗum o woni noddirde, wonaa fii yiɗangol Guinée yo ɓe yaaru yeeso. Wo Cellou Dalein o alaa yi'ude wondema e nder saa'i daɓɓo wondema Mamadi Doumbouya o waawi mooɓindirde Guinéen ɓen fof, o waɗa ɓe huunde wootere, o waɗa ɓe neene gooto, baaba gooto, ɓe fof ɓe fewta fii développement Guinée. Wo haray Cellou Dalein ko woni yewtude kon, wata goɗɗo hoolo ɗum, du'aaka hoolaade ɗum. Haray no min ko minata hakkunde Cellou Dalein e Ousmane Gawal, ko hombo ɓuri yiɗande leydi Guinée ndin? Haray ko ɗum woni question an on.